weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ƴaga alwali peetela alwali lumbola alwali ko on waktu yoni ha to bema alwali e nder galle Mamadou Alwani Sarr e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal jagorɗo sariya leydi ndi holliti ɗo e hitande ujunere nogas e jeenaya fandare makko ko hesɗitinde yogay cuuɗi dumbirɗi leydi ndi ɗon ɗo teska dumbaɓe ene kewine ɓittodiri e nder ɗiɗo hen kasoji to leydi Mauritanie dosiyeji ko fate banggue mboñaari e laamu Mohammed Wul Abdel Aziz ma uddite to cour suprême ɗum waɗata ko jeeɗiɗi lewru fandu to leydi Mali teskede yogay produit ji kawniɗi batti jaggueɗe e nder leydi ndi hanode pettoje toon to Bamako herema kone ha fayma toon to hay kala to Guinée Conakry général Mamadi Doumbouya hanki o toɗɗima jagorɗe joyi kese taw to yi gouvernement mo ba wuuri to leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramani Ouattara holliti wonande era HDP ko landama ko oɗo saaha ɓe ngala candidat ko wona kanko o ƴeewi oɗo saaha leydi ndi alay sagone hato jini e makko jeeyi sababu holliti o jeeyama e ƴamoɓe lefol laamu dawal nayabal nogas e 2 octobre e nder ndeɗo hen hittande pelɓodiral bangal toon to leydi Angola ministére wonande toppitiɗo ko fate gueɗe nder leydi kame jaccigo laamu holliti nogas e ɗiɗo neɗɗo mbasi hen pittali mumen taw koye seppoji gurdama ceerɗama joolam jaberi may jaade musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo wullade dendagal bandiraɓe julɓe kala jengudi si to France ko mawnuma duttiɗo Habsatou Dawouda Sy to France ko miñuma duttiɗo Mamadou Dawouda Sy to France ko miñuma duttiɗo Fat Dawouda Sy to France ko miñuma duttiɗo Ousmane Ly ko ɓiyuma duttiɗo Ibrahima Ly ko ɓiyuma duttiɗo Penda Souadou Ly ko ɓiyuma duttiɗo Maymouna Amadou Thioub ko ɓiyuma duttiɗo Mangala Sy ko miñuma duttiɗo Alhassane Bathily ko baɗuma duttiɗo Farmata Dawouda Ly ko ɓiyuma duttiɗo o Houley Dawouda Ly ko ɓiyuma duttiɗo ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala aɓe tintina dendagal bandiraɓe Sénégal Mauritanie kala ha tenti noon guiray worgo e guiray rewo kala e gure taariɗ ɗum kala jaltugol aduna mawniɓe hen banggue miñiɓe hen banggue jinnaɗomaɓe hen banggue biyetenoɗo Dawouda Salamata Ly yalti aduna ko toon to leydi France yaltiɗo aduna ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeenaya so haaji jomiraɗo alhamisa janggo o capantati e goho ndu lewru juillet ɓanduma ko iwata toon to leydi France faade to lamorgo leydi Sénégal woni Dakar ñande hen alhamisa on ɓe kirdata ɗon ɗo Dakar faade toon to Guiray ɓe jettoyo toon subaka aljuma o hakkude 10 heures aljuma o kame 11 heures o ko nden tigui wonata wirwirde makko ɓe tintina ɗum dendagal bandiraɓe julɓe kala jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe gardugol ceerno Habou Diallo fedde heble sukaɓe Afrique eɗen nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nannomal janna kankoye dendagal mayɓe julɓe kala Sar Abdoullahi Sare yadimum kala en nelda duwaw dendagal dental yiɗɓe Sar Abdoullahi Sare gardugol sohna Maymouna Thioub taw kadi koto Gawol ko jinnaɗo mum duttiɗo yettinɗo hen wullango noon ko Mangala Sy gonɗo e lawol faade toon to Guiraya salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji wi ko fittata aadi mo asdire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalwale danwal kala
ceerno amati jane diallo ne safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ronkoɓe sowaade rewɓe dattoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno amati jane diallo ne yawrani on golduɗe prostate hay sino prostate ma koko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajoɗa ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjine jawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno amati jane diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi france sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno amati jane diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii kono ɓe ceerno abdoullahi sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno amati jane diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare tv gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoullahi 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoullahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient jam ñalle moon musidɓe tedduɓe jaslari capantati morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi yonti kumpital men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV
ko musidɗo mon Saydou Abouba jahaten ka ton to alwali bema alwali oɗo ñalawma hande ko weltare mawde woni toon ɗum ko caggal nde jomiraɗo rokki ɓiɗɗo gorko wonande Amadou Sarr guiɗo Sarr Abdoulahi Sarr mo ganduɗa oɗo saaha joom suudu moma Salamata Yaqouba Sarr ene woni e nandiral e beelama mawɗo no fewi on ɓiɗɗo inna oɗo henna subaka alarba hande wiya Sarr Abdoulahi Sarr ɗum noon jayde nde weltare TV ene tintina dendagal bandiraɓe kala wonande weltare nde dañi hen oɗo ñalawma hande noon lawɓeɓe e sernaɓe almuɓe kala hande ñalli ko ɗon e nder galle ma en ketto seeɗa e lawɓe arɓe ɗon ñalawma hande o noti jaɗe ɓuuli koɓe notima gemɗe markaji koɓe komo notima e cerkole koɓe endu yummakko notima koɓe duwol bammakko notima koɓe ande surnal maɗa kuppaga koɓe ande kam surnal maɗa kuppaga koɓe wonno jeew hasimiw koɓe janda maɓaɓe dade ɗone koɓe wulle jaji koɓe koɓe lambene hamade koɓe Abdoulaye Sarr koɓe kayo wulle jaji koɓe ɗum wonno ko toon to bema awgali ñalawma hande o ɗum noon jayde weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe Amadou Sarr amin duwanama oɗo henna boobo jibinaɗo nde Allah wurnatamo barkinamo waɗamo moƴƴo malaɗo gando pewɗo rokkamo gurdam moƴƴam judde balɗe moƴƴuɗe battane wona jeynide diine e lappi pine ɓamtare a kala ane jinnaɗo maɗa woni Mamadou Alwan Sarr kame jinnama debbo Houleye Amadou Sarr kamɓe kala min duwanoɓe eɗen duwano dendagal bema awqali kala ko nonne kadi e dendagal bandiraɓe julɓe kala ha tenti kadi sohna Aminata Malor e dendagal enɗam awqali jeeri e alwali waalo a kala kumpital men e ɗemgal Pulaar gartaten koye hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye siifi e kuɗol muɗum wonande ladde ngarɗude yonde leɗɗe gawdule gonduɗe kadi e jaɓule so piindi sanga dabbunde nde ilam yalti yitere ma so fayima hen ko cuɗari yondi no feewi ɗe diƴƴe wonande kay ɗe gawdule piinduɗe wonduɗe jaɓule piinduɗe ciñƴe ha yooɗi takki ɗum ɗe guese waalo joɗɗe e ndi jaɓeri fondi hakkude makka e gawri samme feela kala ene nawodiri e muɗum nden ladde tawete ko hakkude Wourossogui e Matam jeyama hande o e ladde ɓurore wawde renede taw kadi jeeya koye commune mo Ogo holliti ɗum noon ko hoorejo leydi Sénégal so tawi kay moƴƴinama ha yonnama sa ɓattima o pont hakkude Wourossogui e Matam a yiiɗa ni yitere ma arta ha tenti noon ɓen waɗoɓe coftal balli kikiɗe ene jaɓɓo dippidi gawdule hande o teskama jeyama e gueɗe ganni ɓuroje kay garɗinede beele tourisme en mbawa yettade hakkude Wourossogui e Matam jee e nokku ɗon ɗo colli cirkata ene kaala taw kadi koye gueɗe belnoje ɗo almuɓe camtoto leɗɗe ɗi baydaji iwoɓe hakkude Wourossogui e Matam jeyama e gandi gennidi leydi Sénégal taw koye nokku ɓurɗo o heptinede jagorɗo Saria leydi Sénégal woni Ousmane Diagne e nder yewtere makko holliti hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ha yetti hitande ujunaji e nogas e jeenayyi ɗiɗo hen duuɓi ma o darono gam garɗinde ko fate cuuɗi Saria leydi ndi woni cuuɗi dumbirɗi ɗi kono kadi ma o hesɗitin wonande dawrugol ñawore leydi ndi ma o addu hen juɓɓudi fewndi no fewi ɗum koto teska wona ɗiɗo hen cuuɗi kay ene kewi tigui rigui ko fate ɓen dumbaɓe ha ɓittodiri hen o holliti o saha mo hatojini temedere capanɗe nayyi e joyyi milliard koppareje franc CFA gam fewnirde hen gueɗe kewɗe no fewi wonande kay hande o ko capantati lewru juillet woni ñawore Bassirou Fofana jayndiyanke kalnoɗo ko fade banggue auto ji toon to sursarɗeji no leydi Sénégal ha El Malick Ndiaye gardiɗo sursarɗeji leydi Sénégal nayyi moy yeeso lawol kankoy Moustapha Diakhaté gardinoɗo groupe parlementaire mo Benno Bokk Yakar ɗiɗo kala hande o jalti kaso nde tawno ɓe taƴana ko lebbi ɗiɗi so tawi noon ko Moustapha Diakhaté taƴana ko lebbi ɗiɗi balɗe 15 ferme ɓe mbaɗi ko ɓuuri ɗum nde tawno ɓe nanggano ko guilay daroɗe lewru mayno ndu jeeyi sababu noon ɓe jalti kaso hande o ɓe kooti galleji maɓɓe kala ñawore wonande ko fate banggue ɗiɗo hen cuuɗi Saria leydi ndi wonɓe hofgu men taw ko ɓen greffier en
ha hande de en jokki hofgo mabbe hande woni nyalawma mabbe tati biijo e caggal nde ɓe kocci balɗe tati ngam wideɓe ngo hofgo juuɗe ngo ganduɗa ɓoyata timma lebbi ɗiɗi wonɓe kasoji donki ñawede yogay dossier ji pewneteɗi e tribunal ji kala donki fewnede hayso tawi woni jagoɗo ñawoje leydi ndi hollitino oɗo saaha kay yooɓe liggo kam hayso ko hunde seeɗa koye digoɓe ɗacca ɗum ko caggal nde on jagoɗo ñawoje o fellinno wiide ne ƴetta woɗɓe liggo sara mabɓe ala kala ko yeehi haydara caggal mum no ƴetti pellital wiide ne yowa kala ko fate joɓɗele mabɓe ɓe kolliti ɗum kam ɓe paalaka ɗum ni oɗo saaha noon hewɓe noddi foti wonde ko kaldigal hakkude ɓe greffoɓe kame ɓeɗe hen laamu ngu beele ngal kaldigal wawa fawade dow lawol siftinde moon guila ɓe natani hofgo juuɗe ha yettiɗo hen laamu leydi Sénégal faalaka hofgo mabɓe juuɗe kamene ɓe kolliti hay goto mabɓe kay joɗotago eɗene cuuɗi ñawirɗi ene tappa ɗi kayitaji jogorɗi yettoyade ɓen ñawoɓe e nder cuuɗi ñawirɗi ɗi leydi ndi Sénégal kala keɗoɗen koye saria leydi Sénégal ko fate fitinaji bannoɗi e nder leydi ndi hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho ha yetti hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi wonande kay kene tolno e gullitali capanɗe jeegom e joyyi wonande kay ɓen wasɓe hen ɓen jinnaɓe waranaɓe hen wonande kay ɓesguji men ken tolno capanɗe jeetati neɗɗo wasɓe pittali mumen e leptaɓe hen e dumbaɓe hen wonanɗin gullitali kala e wiide yogay pelle darniɗe haqqe innama ade fandare mabɓe kay ko on sariya nde udditte wonande kay ɓen waɗɓe ngal baɗala mbawa rewnede laawol e wideɓe gartaten koye daraniɓe heedanɓe Farba Ngom woni avocat ji Farba Ngom wi noon ko maître Babou Camara wi noon ko maître Babacar Cissé wo holliti wonande hande oɗo hen alarba ɓe joƴƴinoyi wullitande mabɓe faade jayde wiyetene yor ɗum ko caggal nde ɓen bindi kay ngal ɗo hen moɓodiral bannogal toon to Wourossogui ñande aset jewtuɗo e noon taw ko diɗɗal kewgal yimɓe no fewi wonande kay wiide Farba Ngom yo accite yalta ala kala ko rewra so wona dawrugol nden jayde holliti wonande kay ɓen yuɓɓinɓe kay ɗin seppoji ndendini ken tolno e 1 milliard ko prix franc CFA ngam luude hen bisuji Dakar hay nokkuji goɗɗi kala ɗum jeeyi sababu ndi kewedi noon ɓe kolliti noon hay bis goto luwaka hay halis goto rendinaka yaltiti ko ɓiɓɓe futanaɓe ɓen tigui moɓodiri ngam yiide golle Farba Ngom e andudeɓe Farba Ngom place mum wona kaso ko wala ɗum ko noon maɓe ndewnu nden jayde lawol adda ko laaɓi ko haali ko walla ɓe nawa ɗum e yeeso sariya leydi ndi pelɗodiral bannogal toon to commune mo Diaga Ñaaw taw koye wuritengo Soussounga kene tolno e nogas e nayyi nangganoɓe guila nogas e joyyi ndiɗo hen lewru hen sappo e jeeɗiɗo mbawi accitede caggal noon heddiɓe jeeɗiɗo ɓe ɓen tumira ko bonude machine aji taw kadi koye on société carrière garnoɗo toon ko fati e sifa ndiɗon leydi ni to Thiès wonande kay ko to Thiès wonande ko fausse entreprise woni entreprise aji ɗi gonɗani ɗi mbiyata kinete ko ɗin tigui jiita toon wallis no police noon nanggui hen jeeyo siftinde moon ɗe balɗe kala ɗen kaala wonande entreprise aji koyɗol ɗi godani ne goodi aɓe jogui kala sifa document ji taw ko administration ɗiɓe tappata ɓe pewnanma ɗum mbiya mbawi ɗannindema a mbawi woldema e visa walla e kayitaji walla e golle walla e diplomate uji taw foof ko pene mehe ɓe ñaama halis maɗa ha laaɓa ɓen jeeyo nanggama hen oɗon sanan leskoji kewɗi ene jokke oɗon sifa to cité port wonande kay cité port 3 toon to Diamniadio ko fedde wuyɓe bandiji yannoɓe ñande nogas e nayyi nduɗo hen lewru ha nawi ken tolno e million e temedere ujunere ɓe mbiyama teɓ e ballal brigade gendarmerie taw ko witte mbaɗi o oɗo saaha noon ken tolno sappo e mabɓe mbiyama teɓ ɗum ko caggal nde goto mabɓe nangga caggal mum noon feliti haalde woɗɓe kala ɗo nuɗɗini o saaha noon finoɓe toon kolliti hen weltare mawde no fewi nde tawno teskede wonande guyka ene feeñi e nder oɗon nokku no feewi accident musɗo kañum waɗi toon to Castor hakkude Diaga Ndiaye dogano dogde ɓurtude no fewi nde o are virage goto noon ko nde tigui kanko chauffeur o perdi contrôle o sokki noon koye motoje Jakarta ɗiɗo mbasi en pittali men waɗi noon hewɓe gañi ɓen ɗum waɗɗani wonde rond-point jet o ɗon ɗo Castor ɗo kanko chauffeur noon oɗo saama tawe e juuɗe ɓen dadiɓe to Ziguinchor
ko tato mafiyaji jogiiɓe document ji administration ko ɓen ndiya teb kamɓe noon ɓe nanga koye contrôle lawol taw kadi koye contrôle police no mbiyata ampaka woɗɗani wonande frontiére leydi sénégal e leydi hoddidi ɗum ɓe nanguirama noon ka photocopie ji kewɗi ko wayno photocopie ji carte séjour ton to Europe ko wona ɗum ko kadi ko fate document ji passeport kamɓe document ji kewɗi no fewi ɓe mbaɗanno noon koko fate sifa oɗon trafic o saa noon aɓe tawe e juuɗe ɓen a dadiɓe Allah mawnidinde koɓe aɓe belaɓe beltima koɓe aɓe belte inde maɗa koɓe hande ñalliɗo ko yenge koɓe hay coyniɓe inde meɗe koɓe Allah andide ko inde koɓe hay goto fawnoga hen koɓe ɗum ɗo hen nawonno ko toon to Bema Awqali ñalawma hande o ko inde Amadou Sarr ɓiyuma mo inniri Sar Abdoullahi Sarr ko ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulare nder gueni ndi leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie batu jagorɗe hanki o joɗima jeeyi sababu pecce ɗiɗi pecca eɗe jagorɗe tawtorede hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Qazwani yoga e jagorɗe hande o jeehi foftorde mumen nden foftorde fuɗɗi ko hande ha sappo e ɗiɗi lewru août so tawi ko rogere ɗimmere nde ko sappo e tati lewru août ha sappo e nayyi ɗon ha nogas e jeegom lewru août wonen gona e foftorde mumen batu jagorɗe ɓamtoya nogas e jeeɗiɗi lewru août so haaji jomiraɗo ɗen jagorɗe noon yoga men jeehi wo fayno jagorɗo heblo jagorɗo ñawoje jagorɗe gueɗe nder leydi jagorɗo défense ko noon kadi jagorɗo ndema kame jagorɗe kewɗe no fewi jeehi foftorde mumen wonande ñalawma hande o ɓenne kadi so tawi puɗɗitima woɗɓeɓe kadi kañumen jaaha kadi kañumen foftorde mumen siftinde moon hoorejo leydi ndi yamirino wonande jagorɗe guendi ndi kala ne mbaddata foftorde men e nder leydi mumen mbasa waɗi ɗumen leyɗele goɗɗe ɗe kala hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani windi ɓattake fade nando muɗum hoorejo leydi Maroc woni roi Mohamed Sisa ɗum ko ñalawma julde mabɓe hande ko mbiyata fête des trônes taw ko julde roi ñalawma hande o toon to leydi Maroc o holliti o windi ɗum koye dow inde ɓesguji Mauritanie naɓe kala ɓeydude jokkodiral e cehilagal e fandare moƴƴere hakkude ɓesguji leyɗele ɗiɗɗe woni leydi Mauritanie kam e leydi Maroc kala jonde ko fate haɓade kirikeji woni baɓɓatti ɗannotoɗi garoji ne bonna rimru guila e maaro ha e gawri e tamoroje eɗen gueɗe kala nden jonde joɗima to capital Mauritanie woni Nouakchott nden jonde noon ko haɓade kay ɗen tenke ɗannotode hitande 2025 e tawtorede jagoɗo ndema o taw kadi koye catal e fawo gam teskede ɗen baɓɓati e kala hitande ne kewi ɗannade so gari kala ko kawri kay kewi ko bonnude ha tengti to banggue guura peeje ƴetteteɗe e financement ji batteɗi hen ha wawa haɓade hakkude ɗin colli kame ɗin baɓɓati kala gam moƴƴinde ndema e nder guenni ndi leydi Mauritanie kala to leydi Mauritanie keddoɗen gouvernement leydi Mauritanie ƴetti peeje mawɗe no fewi gam ustude walla ni ittude ɗiɗen accident ji bonɗi teskaɗi e nder guenni ndi leydi Mauritanie kala ñalawma garɗo ene teska accident ne waɗa ha tente yontere yawtunde e ndeɗo ene yontere ken tolno e pittaɗi nogas keddima e booli ɗi kala ɗum jeeyi sababu noon jagorɗo ya gara kamɓe ɓen wallidi men renoɓe booli kala en pindina ɓen dognoɓe otoji nde gustata ndu dogdu sattundu taw kadi ganduɗa ɗen gueɗe kala taw ene ɓuura kadi wonde e kisal nden kadi ɗon booli ko wona ɗum ko noon jagorɗo yangara o holliti accident musɗo baɗɗo lawol Zouwayrada e tunɗo fof ko Algérie najo goto golloɗoɓe ngol bolol kam wasi fittande muɗum ɗum ko caggal wonande ciygol carburant oɗon oto jeeyi sababu noon oɗon accident o wasi hen fittandu makko la cour suprême mo leydi Mauritanie holliri date udditgol wonande dossier ji ko fati mbuñare laamu gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wuld Abdel Aziz ɗum no wonata ko jeeɗiɗi lewru août fandu ndu so jomiraɗo haaji siftinde moon kanko Mohamed Wuld Abdel Aziz ñande 15 lewru me o taƴananoma duuɓi 15 e kaso taweteɗo hande o taw kadi koye kaso toon de tawata Zeyna
mo ganda kollido wana karɗo cellal no feewi to guidima ha gendarmerie national fawi juuɗe muma e laana gonkay ndiyam taw koye maayo hoddingo leydi Mauritanie e wiide jani nde ɓe tetti toon ken tolno e poɗɗe kewɗe contrefaçon ma wonoy 4 paquet taw ko poɗɗe goni hen ne wondi kadi e produit ji goɗɗi no feewi ɗiɗo noon mbiyama teb taw fano ko toon to wuuro a sehil baabi siftinde moon laamu leydi Mauritanie oɗo saaha ne daari gam haɓade kala ko fati e banggue médicament ji contre a façon Sar Abdoulaye Sar koɓe jalo surnal maɗa kuppaɗo koɓe jaɗa wawi yidde aɗa wawi nafde koɓe jaɗa so neɗɗo yiiɗi hono mumne koɓe so en guddi compital men to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali délégation leydi Russie délégation leydi Russie taw koye jaagoɗo fannu énergie baɗɗo jillu muma e nder Afrique hakkunde Niger kamne wonde Bamako ñalawma hande o joɗodima e hoorejo leydi Mali woni général Assimi Goïta e tawede hoore jaagoɗo leydi woni Abdoulaye Maïga kame jagorɗo wonande ko fati e banggue énergie kame min ɗum noon ko yidde kay sifodiral ngal e nder kene tolno e lewru wonande jillu wonande général Assimi Goïta toon to Moscou ɗum ari lawɗinede ga to Bamako beele kadi en golle ɓuuri wawde fuɗɗade jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala dorog kewɗo poɗɗe kewɗe pettoje kewɗe produit ji kewɗi ɗi teskaga ɗi gandaka ɗi batti yitede ene naata e nder leydi ndi taw koye leydi Mali ko wayno Herema kono toone kadi tettama toon wonande kay dorog kewɗo no feewi ne wonde produit ji kewɗi no feewi toonne kadi to Kaya kono fonde pettoje kewɗe produit ji kewɗi ɗi 4 kilo taw ko huuɗo bonko ko kañum woni ko tetta toon to maayo hakkude hoddiɓe mabɓe e leydi hoddidi leydi Mali ko ka nanga toon ne jolni ken tolno 60 sak sukara ko wayno Bamako e hoore mum teskama toon wonande Bamako taw kadi ko Bamako 200D unité toone kadi nangama toon pettoje kewɗe no feewi kamne wonde kadi e dorog kewɗe no feewi ɗiɗen produit ji kala ɓe kolliti kala saaha ene heewi jaggede e nder leydi ndi taw jagga ɗum kadi ko douane mo leydi Mali sen giwi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry général Mamadi Doumbouya toɗɗima siftinde moon général Mamadi Doumbouya ɓeydino janñugol wonande kay gouvernement o beele kadi nanna hen waɗɓe ko fate banggue yogay jagoɗe genni ndi ko wona ɗum ko noon jagoɗe joyi kese taw to yi gouvernement mo Amadou Ba wuuri ɗum ko hanki o siifi ngol ɗon kuɗol so tawi noon ko ɗen jagoɗe sellu balde woni jagoɗo sellu balde mo laaɓe gonnoɗo sarɗiyanke mo laaɓe to Guinée Conakry woni jagoɗo jeunesse woni yonta so tawi ko Mariama Siré Silla woni jagoɗo ndema woni Laye Cheikhou Camara jagoɗo golle woni façon Teya woni jagoɗo awo none kadi Namouri Camara jagoɗo ko fati énergie ko ɗeɗen jagoɗe joyya goni ɓeydade e nder jagoɗe gonnoɗe e nder leydi ndi kala to Guinée Conakry wonande ambassadeur mabɓe taweteɗo toon to Luanda leydi Angola uddi demuɗi muma ha tiiɗi ɗum ko caggal fitinaji bannoɗi toon gam sifa nden kay kisal teskede wonande ɓiɓɓe guinenaɓe ɗiɗo mbasi toon pittali men magazine uji mabɓe kewɗi kay woni ko kela toon tene hewɓe gaña taw koye ngal pelɗodiral bongal bannogal toon guila ñande altine nde gam haɓade gurdam ceerɗam e nder leydi ndi kala to Burkina Faso hewɓe hande o ceppi yeeso ambassadeur mo leydi Côte d'Ivoire tawete toon to Ouagadougou kamɓe noon erago mabɓe kay ko leelawal nde watte e mayde Alino Faso mo ganduɗa ko suka star wonande Burkina najo mayɗo e école militaire walla école gendarmerie ɗo dumbano toon to Abidjan ɗum ko caggal nde nanggano ene yenna wonande hohoɓe mawɓe leydi Côte d'Ivoire kamɓe noon ɓe kolliti fandanaɓe konde sariya watte leelawal waɗe e mayde makko to Côte d'Ivoire le préfet de Abidjan ye Salima ko fate seppoji yinno wadde ɗum ɗi landaji ɗiɗi ko wayno PPACI kamɓe PDCI ɗiɗi ɓe jinno wadde seppo manggo no feewi gon seppo noon ko seppo jamiyamo gam hollirde mette mabɓe haɗede inɗe Laurent Gbagbo kamɓe Tidiane Thiam jeeyede
eɗi sumgoji jogoɗi laatade nogas joyi lewru octobre ɗiɗi lewru fandu ko nden ɓe jinno seppude kono noon wonande préfet de Abidjan holliti hay loppeta ala hena keddoɗen ko ton to Abidjan hanki o Alhassane Dramani Ouattara holliri hoore mum o holliti wonande landama ko RHDP hande o ala candidat so wona kanko teno leydi ndi ne jogui caɗele kanko tan oɗo saaha foti gembade ƴewde no yaltinde leydi e caɗele o miijima o meccindima o tawi ko noddatamo yo ƴamtu dawal nayaɓal ko ene yoni o felliti nottade noddandu mabɓe kanko gorko mo duuɓi 83 holliti ma jee e ƴamoɓe lefol laamu taw koye dawal nayaɓal siftinde moon kanko Alassane Dramani Ouattara hollinoɗo kañum gañino 2011 ha waɗi perɓodiral manggal e nder leydi ndi hakkude Laurent Gbagbo waɗi fitinaji mawɗi no feewi ɗum ko caggal nde waɗi manda mum ɗimmo lomtini ɗuma holliri noon toɗɗi Amadou Gonno Coulibaly haade o noon yontude wasi fittanu mum o ƴamti dawal makko tataɓal ngol lawol no holliti oɗo saaha kanko tan ɓuuri hedde demala ƴamde dawal a nayaɓal taw koye 25 octobre 2025 loni rima wonande autorité ji ɗi Abidjan nde jaɓata kay wonande Tidjane Thiam jeye e nder ɗiɗo hen wonande sumgoji hawɗo saha noon wonande autorité ji leydi Côte d'Ivoire hay konngol gotol nottaki hen tawa to Cameroun ko ene tolno e 93 candidat joƴƴinnoɓe ɗereji mumen en hewɓe noon ko 12 tan woni ko jaɓa koye digogal jaɓa ko hen 30 noon joƴƴini wullitari mumen toon to conseil constitutionnel leydi ndi ene hen noon Maurice Kamto holliriɓe kay wonde ɗen gueɗe hawaniɓe ɗon wonande kay to Paul Biya holliri ma jee e ƴamoɓe lefol laamu ñande 12 leydi octobre 2025 Niger hakkude muɗum e Russie ɓeydi jokkodiral ɗum ko caggal nde Russie neeli seti mum timmuɗo ardi on seti noon ko heedanɓe jaagoɗo énergie mo leydi a Russie nden sifande noon ko faɗi banggue uranium mo leydi Niger aɓe katojiɗe mum Niger noon siftinde moon duuɓi ɗiɗi ko Abdourahmani Sahani o général Derguitilla Mohamed Bazoum ɗi duuɓi ɗiɗi noon teskama wonande fitinaji e leydi ndi hakkude pelle joguitiɗe kamɓe armé leydi ndi jeeyi sababu hakka ene tolno 1980 ko ninke wasi fittanu mum hewɓe kay mbawi gagnade en faggude leydi ndi yaarude caggal e leydi ndi kadi yaltude e CEDEAO ɗum kala koye nder ɗiɗo hen duuɓi ɗiɗi tan to Angola Luanda hay nder leydi ndi kala seppoji musɗi bondi ko ɗin mbaɗi toon guila ñande altine nde jeeyi sababu noon ɗiɗo hen seppoji ko hollirde gurdam ne seeri e nder leydi ndi guila to banggue carburant ñamde e gueɗe ɗen kala kono kadi ɗin seppoji mbahliti paate hoɓɓe butikaji kewɗi kela e wiide jaagoɗɗo gueɗe e nder leydi kami jaccinigo laamu kene tolnoyno gas e ɗiɗo neɗɗo mbasi pittali mumen kene fotto wonde 190 neɗɗo mbawi gagnade hen ɗum koye bila tonggol wonɗi seppoji bonɗi bannoɗi hakkude police kamɓe ɓen seppanoɓe ɗum ko caggal nde sofreɓe taxi natani ko fate hofgoji juuɗe mumen to joolam jaɓeri jaheten ko tan to Royaume-Uni woni Angleterre hoore jaagoɗo leydi mum holliti ɗo ha septembre so tawi Israila wonande kay dartinani ɗi wargoji musɗe waɗata e ɓesguji Palestine naɓe e yeeso loni koko heptinta Palestine ko leydi keptinadi e nder windende kala Gaza wonande heege e bomboje e rafiji kala ene tawe toon caɗele mawɗe no feewi leydi France holliti ñande goo nduɗo hen lewru aljuma garawɗo hen o ma yaltin ken tolno 40 tonnes guura gam neldude ɗum wi jaagoɗo affaire étrangère mo leydi mabɓe jaɓɓoɗen ko musidɗo meɗen Alhassane Oumar Mbothia joolam jaɓeri mi salminima. en calmitima Sara Abdoulaye Sane calmini dendagal hettiyankoɓe Ayabo TV habaruji men ɓuuri teftude e joolam jaɓɓede e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi France toon dey leydi France ƴetti hoɗo pellital ñande aljuma e arora nde hawrata koye goho lewru uttu ujunaje ɗiɗi nogas e joyyi wiide kay ma addu ballal mum fadde 40 tawa ko toon wonande kay taw ko banda Gaza ɗum noon ko wawde wallude ɓe e guura e ɗum noon gila ka ñande alatare nogas e jeeɗi lewru ndu gonɗen ndu ene wayno dey ɓe mbawi kadi ko fuɗɗade taw kadi ko wawde wallude taw kadi ko ɓen joguiɓe caɗele kay taw kadi ko guura ɗum noon gila kay
ɗum fuɗɗi ha hande kay wona leyɗele kay ene mbaɗi darde mumen ngam woldeɓe noon ɗum ɗo kam to leydi hono Faris to ɗum bayyina ko ñande talatare nogas jeera lewru ndu gonɗen ndu ngam kay kanko jaggogal kono leydi hono Faris ko fate gueɗe caggal leydi ko on wi wonde ballal ngal ma waw kadi hono waɗede ɗo ko ende ene wayno de ɓeɗo taw kadi ko waɗnoɓe attentat ha ko foti saabini hakkude guerre Pakistan kañum e inde saabi ɗum ɗo noon no delhi wi bayini ɗum wi wonde ɓeɗo dey laaɗe taw kadi ko leɗɗe daaɗe mumen kaɓɓitama e ɗum noon kay ɗum wonno kay attentat o ko guilay avril e ɓeɗo ɗo wonande kay taw ko touriste en enduɗaɓe e nder Cachemire kamɓe mbaɗi oɗo attaque ngam yoɓade pitale mumen kamɓe dey arte kadi e mabɓe ɗum noon daaɗe kay e mabɓe ɗi kaɓɓitama taw kadi kamɓe caabi hakkude inde e Pakistan firtina aaji gonnoɗi hakkude mabɓe ɗi Royaume-Uni jagogal ko fati kono Britannique Keir Starmer kanko de o bañini ñande talata nogas jeeɗa lewru ndu gonɗen ndu Royaume-Uni ɗum noon ma waw kadi kañumne wawde kay gonɗinde e wiide wonde Palestine ko leydi ɗum noon wonoyto koye e lewru septembre garoyow so wona taw ko Israël ɓe mbi wonde waɗi taw kadi ko nanodiral e wawde kadi deƴƴinde kay taw kadi ko jeyɗi ɗi garta toon to banda Gaza so wona ɗum de kamɓe so tawi ɗum yontoyi kamɓene ɓe mbatta ko walade mabɓe ngam keɓtinde ndiɗo leydi Iran ene wayno dey toonne kañumne ene wayno ko caggal kay guerre Israël o ɗum noon ko ene wayno ko dey ko kamɓene ko goniki woni toon wawi kadi addude taw crise ndiyam kuɓɓam ko nandi hen ha ni ɓe dañi toon caɗele no fewi ko fati noon e ɗum ɗon ɓe mbi noon wonde ɗo oɗo saaha ina wuuli no fewi e commission ji ɗi noon kañum en e acteur aji ɓe mbi mbayin ɗum ɓe mbi wonde ɗum ɗo koye ene wayno ko siifa mo moƴƴani wonnande kay régime gonɗo e jappere nde Saraboulaye Sarr ko ɗum ɗo tumbuɗen habruji men e jolam jamiri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Astou Oumar Ɓoji gorko Moussa Ndogo ngam weltare Ayawo TV. Alhassan Oumar Mbodja ngam weltare Ayawo TV golle man jooɗi peewi no fewi jolam jaɓeri gorko mo Sara Ndogo jiberi jolam jaɓeri a jarama ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon jiiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr moon dulmaji to kaɓide to ko Saydou Abouba mo lig saybi gorgol ketkima lakki jaam yo jaam Allah hiranena